to bun ko sunare maunde finiton maunirado e minirado galle mabbe nanno ndiyam dum non ebe korsa dam don ndiyam courant masibe kambe didi fof ko don be mbasi pitali mabbe ciagal non ne hoddibe be namda holle dum don yari waji goto arti hen wi wonde kambe de jinnabe mabbe koko njano oto golle joni non ebe korsa ndiyam dam ne tawno ko kambe keddi don do galle do ko don machine goto mo jeton dono masibe ko don be mbasi pitali mabbe kambe dido jidibe yumay baba sankibe bedi ina wayno hay goto mabbe suwato nadde hodorde ne tawno hen goto dani ko dubi chapantati hen goto dani ko dubi nogas kono hay goto mabbe natani to hodor hen goto non hollitama wonde koko wonno e wadde master tonto universite serante dio kono non mbunnabe be kolliti wonde kala ne tobo tobi kanyum en gonata koy chadele ne tawno inondation o ene heewi tonto legal mabbe dum non ko dum wadi galliji kiwdi ene nana ndiyam won hen ni donc danje fartange wawde yaltude kono kadi won hen so tawi njalti heddibe der galle be ko ben ta joni jewata horsude dam don ndiyam dum non eden gandi do e der Dakar courant ji di kanji ko buri hen hewde ko las rewi rewani do kadi so tawi ado horsa a anda wonde holdo fir courant woni hen sa haji sa renage ko risque ado ay waze hen fitanduma sukabe be non kolliti wonde be jiyani hay goto be jiyani prefet be jiyani maire be jiyani kadi wonbe e der gouvernement be pour arde ha joni wallude be ne tawno kambe juude mabbe jettaaki kecceje mabbe non ko sukabe be gonten en tampa dum non a wawa danje ni hay do dewda ne tawno kala do jabbura jabbata ko ndiyam kono non so tawi ne do ya e der ndiyam anda holdo yabara ene wawi gañata hen ene wawi kadi tigirigi masede hen courant sanko dum wadi non kambe kala e ben mbada erango e lamungu ne wawata arde walla be den am don ndiyam yaltiri e der galleji mabbe yaltiri e der beddaji mabbe do be ngoni do be ngoni ko jam chofel e kalumbam dum non sikela bandirabe musibe teddube hedibe randabe ngurdam minirado e maunirado cankima hen taw kadi ko horsonnobe ndiyam e der gallum men ciagal ne jinna men njalti ene ndawi hen goto non ko université Serante Diop woni ko master wadanno kono kadi keddido ene wayno tigirigi ha joni ko suka yarar koy 20 ans dum non dum fof e wada non kambe didi be fof be natani hodorde taw yalla yurmo be ya fof be yalla harun be aljanna yo malaikaji mo njabbe be o res mabbe findirbe o tiagal mabbe findirko be dacci ya rondu be paydu burdi be dum gumi ga hen hunde de ene yurmini ene musi ene metti kono non enen fof njaaren ko haajaano geno kala ko Allah wadi yato ko bural ne tawno ko fodore adi tawgore moni kala teedanto manore dum non banda men teddube musibam hursube ko dumaranno en do e kaburuji e der titonde tv ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eden nyaago mbajire bawdum wosoro dum bungol ne tawno halta ha jofno ko jabanede jiya kontine wadde partager badon abone badon like dacionen commentaire ju mon ne tawno titonde koy do wiide mon dogata.